Naba e kabaru ahlul akhirati, yimɓe lahara. Falyaqra, yo janngu suratal waqi'ati, nde ɗo simore. Ɗe ɗo geɗe kala hen ngal jiɗɗa anndude, janngu idha waqa'ati. Wa hukiya, haalama, anna Usmana, Seydina Usman, dakhala, o naatino ala ibni Mas'udin, e dow Abdullahi ibnu Mas'ud. Ya'uduhu, o mari juuraade Ibnu Mas'ud. Fi maradihi, e ñaw mum, alladhi, on ñaw, mata, mo maayi, minhu, e muɗum. Seydina Usman ne salminoyi, Ibnu Mas'ud ne liri e ñaw, ñaw o wona saati makko. Fa qala, a nani de Usman wi Ibnu Mas'ud, i an kam ma tashtaki, ko ngullittoɗa? Qala, o wi Usman, zunubi, bakkatuuji am, ɗum de ngullittomi. So ko enen kam kewɗa wiide ko beccene Musa walla hoorene Musa. Kanko o wi o wullitto ko bakkatuuji makko. Qala, o wi mo, fama tashtahi, ɗo ngonɗa ɗo, holko tuwoyaɗa min pewjam ma? Qala, o wi, rahmatu rabbi, yurmede joomam. Ɗum de tuuyami. Qala Usman wi Ibnu Mas'ud, nden noon, afala nad'u laka tabiban? Accata min noddan ma cafrowo? Qala Ibnu Mas'ud wi mo, at-tabibu, ay cellinowo o de, amradani, on ñawni kam. Qala, o wi mo, afala na'muru laka bi ida'ika, accata min jamiran ma kokkeɗa? A nani de e jawdi kaɗa jogito caggal nde mayɗa sukaaɓe ma jogito. Qala hajata li fihi. Haajam ala jawdi mon. Habastahu, a nangi jawdi ndi. Anni ga am fi hayati, sanga nde nguurmi a hokkani mi. Wa tadfa'uhu li, aɗa hokka kam ni inda mamati, nde ngarmi e mayri. Ko mbaddanmi e mayri? O wini Seydina Usman. Qala Seydina Usman wi mo, yakunu li banatika. Wonana ɓiye en rewɓe min ba'dika, caggal ma. Qala Ibnu Mas'ud wi Seydina Usman, i an kam a takhsha, mate huɗaɗa hula, ala banati, e ɓiɓɓam rewɓe ɓe, alfaqata, basal, min ba'di, caggal am. Aɗa huli ɓiyam en ɓe tampan caggal am. Inni min amartuhunna, mi yamiri ɓiyam en rewɓe ɓe, an yaqra'ana, nde ɓe janngata suratal waqi'ati, nde ɗo simore, kulla laylatin, kala jamma. Fa inni min o Ibnu Mas'ud, sami'tu Rasulallahi, mi nani nelaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu, nelaɗo ne wiya, man qara'a, kala jannduɗo suratal waqi'ati, nde ɗo simore, kulla laylatin, kala jamma, lam tusibu, heɓatamo faqatun, basal, abadan, abada. Janngowo ni jamma kala, hay so mo heɓima de a maydata hen. Ɗum kay ko hunde laaɓtunde. Ɗon noon Umar Ñaŋ en nan toon jogii lootle mum, ɓe kelato leɗɗe ɓe mbadda hen mon ɗon. Hay nde ɗo simore kabaru mum kalde e makko. Onon dartoɓe kaalis oɗon ngoppe mo de. Mi nani de jettoɗe mo mbaddon e makko kikiɗi kaƴala. Ɗum jogii toon bindi mum, wallahi ko hunde laaɓnde cer. Mi happani, mi haaldani ɗum ha ɗum ɗo kaldumi ɗum ko ene woodi. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko inde Allah. Arrahmani ko inde Allah. Arrahimi ko inde Allah. Allah wi, ida waqa'at, so darima, alwaqi'atu, darnga. Laysa ala kazibatun, fennugol, li waqa'atiha, e darade darnga o. Nani de, a nani de darade darnga o? Fenande ala. O wi, Allah wi, khafidatun, darnga o lesɗina ɓe, rafi'atun, ɓamta ɓe. Kefeero feere mum bona, julɗo ɓamto. Ida rujjat, Allah wi so dilli al ardu, leydi ndi, rajjane dillugol. Wa bussat, noññaama, heɗaama. Aljibalu, kaaƴe ɗe, bassan, e noññugol. Fa kanat, haa kaaƴe ɗe ngonti. Haba'an, ko ɗe pundi, mumbassan, ƴaraandi. Wa kuntum, laatoɗon ñande mum to darnga to, azwajan, kon leƴƴi, salasatan, tati. Ashabul maymanati, nannguɓe ñaamol. Nannguɓe ñaamol, walla alaa hokkaaɓe talki mumen golle junngo ñaamo. Ma ashabul maymanati. Kaawis ko malni malu. Hokkiraaɓe talki mumen golle junngo ñaamo. Ashabu joomiraaɓe. Almash'amati nano. Ɓe kokkire talki golle maɓɓe junngo nano. Ma ashabul mash'amati. Kaawis Allah ko mawnini kiite. Kokkiraaɗo talkuru golle mum junngo nano. Te wona nano ngo tan de aɗa sakka ngo ni eɓe kokkuma ngo. Nano ngo nanngete yuleeɗo daande joomum ɗo, ɓe fondaane men bone. Junngo nano ngo fooɗe yaltineega caggal keeci makko ga o hokkire toon talkuru ndu. Wona omo sakka junngo makko tan ne fawe heen. La wa kalla wa haasha. Wassabiquna, adotooɓe e jam. E ɗum a nani de, ɗum woni annabaaɓe. As-sabiquna, kamɓe ngoni adotooɓe. Ulaika, ɓeen, al-muqarrabuna, woni ɓallinaaɓe, fi jannati na'imi, aljannaaji neemal. Sullatun, dental, minal awwalina, immaade e leƴƴi gadiiɗi. Wa qalilun, e seeɗa, minal akhirina, leñol cakkitingol. Ɗum woni nelol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ala sururin, ɓe ngone ndaɗɗuleeje, mawdunatin, cañaraaɗe looci kaŋŋe. Ɗum woni ko wi. A nani de, qala Kalbiyu. Nani de, oɗo gorko wi. A nani de, ɗuulu kullu sariratin. Ɗuulu kullu saririn. Ndaɗɗudi kala njuuteendi mum, 300 zira'in, ko 300 dira. Kala ndaɗɗudi. A nani de, ko 300 dira. Fa ida arada al abdu, so maccuɗo yiɗi, an yajlisa alayhi, nde jooɗoto e dow ndaɗɗudi ndi, holno ndi watta? Tawada'a, ndi yankino, wan khafada lahu, ndi lesɗana mo. Fa ida jalasa alayhi, so ŋabbe dow mayri tan, irtafa'a, ndi immo. Allah nana waɗi ɗum e aduna, eɗen ndaara. So wiyaama ɗum ne laakara, en njeddata. Ngelooba e towgol mum. So a wiyaama aan joom ngelooba, ya ɓam dimngal ngal, tawnoya ngelooba ba to woni to. Mabba maayi ba rimɗaani. Kono kanko Allah waɗi piyaaɗo daande ɗo ba juso. Ɓama dimngal ngal, pawa heen, piita ba immo. Allah baɗirɗo ɗo ngelooba, on woni taganɗo yimɓe aljanna ɗee ɗo ndaɗɗuɗeeje. Ɗum woni ko wi. Nani de, ɗum woni ko wi. Warada haal, a nani de, ɗum woni ko wi. Yatuufu, ene yilne, alayhim, e maɓɓe, wildaanun, sukaaɓe, mukhalladuuna, saasnaaɓe e mbaadiiji cukaaku. Akwaabin, a nani de, meeruuji, walla mbiya kafceeruuji, wa abaariiqa, e weeruuji, wa, a nani de, wa bi akwaabin, e weeruuji, wa abaariiqa, a nani de, e kafceeruuji, wa ka'asin, e sangara, min ma'inin, e sangara aljanna, wa ka'asin, e weeruuji, min ma'inin, immaade, a nani de, e sangara aljanna. Ɗum woni sangara aljanna. A nani de, la yusadda'una. Ɓe muusetaake ko'e. Ana haa ga yarde sangara ka. A nani de, a nani ɗum woni ko wi. Wala yunsafuna, ɓe pukkotaako, ɗum woni ɓe mandilta. Wa faakiyatun, e muuyanteeje. Mimma yatakhayyaruna, immaade e ko ɓe cuɓoto. Wa lahmi, e tew, tayrin, ndiweeje. Mimma yashtahuna, immaade ko ɓe tuuyete. Warada, haalama. Anna fil jannati, ene to aljanna. Tayran, ndiweeje. Misla, yeru, ngelooba. A nani de, ta'difu, ene yiilo. Ala yadi, e yeeso, waliyillahi, waliyu Allah. Ndiwri ndi ara haa yeeso neɗɗo aljanna. Fa yaqulu, wiya, ahaduha, gootel e ndiweeje ɗe. Ya waliyallah. E hey ma sehil Allah. Ru'itu, mi ayni, mi duri. Fi murujin, e coyle, tahtal arshi, les al arshi. Wa sharibtu, mi yari, min uyunin, e cewle, at tasnimi, biyeteeɗe ni. Fa kul minni, ñaame am noon. Ndiwri ndi wiyani neɗɗo aljanna. Fala yazalna, ndiweeje ɗe ceerata. Yaftakhirna, eɗe mbaso, bayna yadayhi, e yeeso neɗɗo aljanna. Hatta yahɗura, haa jola, ala qalbihi, e ɓernde makko, aklu, ñaamde, ahaduha, gootel ngel. So miijiima ɗum tan, fa yakhirru, fukko, bayna yaday, yeeso makko. Ƴeew tan kayri ndiwri ndi, so ndi fukkiima, ndi ara ala alwanin, e mbaadiiji, mukhtalifatin, luurɗi. A nani de, kala no njiɗirɗa tew o waya. Ɗum koko juɗa, ɗum koko sa'a, arda e ndin mbaadi. Fa ya'kulu minha, o ñaama hen ma arada kala ko jola. Fa idha shabi'a, so haari, tajamma'a, renta, idhamu, iye, at-tayri, ndiwri ndi, fa tara, diwa, yar'a, ene dura, fil jannati, e nder aljanna, haysu sha'a, kala no ndi jolira. Fa qala Umar, ya Rasulallah. Umar wi, e ma Nelaaɗo Allah. Innaha, ndi ɗo ndiwre. Ɗe ɗo ndiweeje aljanna de, la na'imatun, ko karɗe de. Ɗe ɗo ko ɗe payɗe de. Qala, Nelaaɗo Allah wi mo, akiluha, ñaamoowo ɗe o, an'amu, ɓuri neemaade, minha, e majje. Qala Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Abdullahi ibnu Abbas wi, yahduru, ene jola, ala qalbihi, e ɓernde neɗɗo aljanna, lahmu tayri, tew ndiweeje. Fa yasiru, wattina, bayna yadayhi, yeeso makko, ala ma yashtahi, no tuuyirani. Kala no tuuyo makko miijori, tew o ndiwri ndi aran, a nani de, ɗum woni ko wi no yiɗiri ni. Aw yaqa'u, walla yana, Ala sahfati, e la'al, fa ya'kulu minha, o ñaama hen ma yashtahi, kala ko tuya, summa yudiru, diwa. Amin ya rabbi. A nani de, ɗum woni komi. Wa hurun. A nani de, yumɗa gite en. Inun wombiɗa gite en. Ka amsali, eɓe mbayno hono al-lu'lu'i, kaŋŋe lu'lu'u, al-maknuni, coomaɗo. Lam tamassuhul aydi, juuɗe memani kaŋŋe o, wala shamsu, wana nange, wala al-hawa, wana weeyo. Ruwiya, habrama. Annahu, ko woni fi, yasɗawu, ene jalba, nurun, annoro, fil jannati, aljanna. Fa yaquluna, yimɓe aljanna mbiya, ma haza, hol oɗo annoro ne? Fa yuqalu, wiye, a nani de, wiye, sagru, ɗum ɗo ko yelde Hawra debbo aljanna, dahikat, ene jali, fi wajhi, e yeeso zawjiha, joom galle mum. Yelde makko nde annoro jaltowo ɗon o, aljanna fotina ɗum. Ruwiya, habrama. Annal Hawra, rewɓe aljanna, ida mashar, so ɓe njaha, yusmawu, ene nane, tagdisu, sennugol, alhalakhilu, jawe, min saqiha, e korle mum. Wa tamjidu, a nani de, teddin, al aswiratu, jawe kadi, min sa'idayha, a nani de, e korle muɗum, min sa'idayha, a nani de korle mum. Ɗum woni ko e koyɗe mum. A nani de, wa aqdil yaquti, cakka kaŋŋe yaqutu, fi nahriha, ene e dande debbo aljanna. Wa fi rijlayha, ƴewtane ne koyɗe ɗe ɗiɗi, na'alani, paɗe ɗiɗi, min zahabin, e kaŋŋe. Shirakuhuma, a nani de, kine paɗe ɗe, a nani de, ɗum min lu'lu'in, koye kaŋŋe lu'lu'u. Te kadi yasihani, paɗe ɗe ne ɓiita, bi tasbihi, subhinande Allah. E noon ɗe mbatta. Ɗum woni komi. A nani de, bima kanu, soɓe ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla. Allah wi, la yasma'una ha to aljanna lagwan, bonka, wala ta'siman, wana bakkodinowa. Illa kono qilan konngol, salaman kisal, salaman kisal. Ashabul yamini, jomiraɗo ñaamu. Ma ashabul yamini. Kawis Allah ko mawnini malu joom en ñaamol. Fi sidrin, ɓe ngone jaaɓi, mahdudi, moraɗe. Jaaɓe moraɗe. La shawka fihi, giyal ala. Ruwiya, habrama. Nden Qur'ana wi fi sidrin mahdudin. Anna arabiya, neɗɗo gure dow. Aqbala yawman, o ari ñande gotel. Fa qala, neɗɗo aljanna o wi, ya Rasulallah. Eey, ma nelaɗo Allah. Laqad zakara Allahu, Allah de jangtima fil Qur'ani, e nder Qur'ana, shajaratan, lekki, mu'ziyatan, lorlol. A nani de, wa ma kuntu, min mi latanoki, ara miɗe wiya, anna fil jannati, ene tawe to aljanna, shajaratan, lekki, tu'zi, kini lorla, sahibaha, joom makki. O yana ɗo wiya aljanna ne weli. Allah haali e Qur'ana aljanna lekki ki ngannduɗaa ki torla yimɓe ga aduna ga. Min kam mi miijaaki ɗum ne wona aljanna. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo Allah wi mo, ma hiya, hol lekki ki? Qala, neɗɗo gure dow o wi mo, asidru, jaaɓi. Jaaɓi ka aɗa anndi ne, fa inna lahu, ene woodani jaaɓi. Shawkan, giya, mu'ziyan, lorlooje. O wini nelaaɗo Allah. Fa qala Rasulullahi, nelaaɗo Allah wi mo sallallahu alayhi wa sallam, awa laysa yaqulu, o wi mete wona Allah wi ma, ko fi sidrin, e jaaɓi, mahdudin, moraaki. Khadada Allahu, Allah ne mori ene itti, shawkahu, giya jaaɓi ki. Fa ja'ala, Allah ne waɗi, makana kulli shawkatin, kala ɗo giyal wonanno, samratun, ɓesnoje. O wi ko ni de Allah fewniri. Fa innaha, kanki, tambutu, eki funna, samaran, ɓesnoje, ala 72 lawnan. Jaaɓi ki tan eki adda ɓesnoje e sifaji 72. Min at-ta'ami, e ñamde. Ma fiha, ala to aljanna, ala e majje. Lawnun, baadi, yushbihu, ne nanda, al akharu, goɗɗo. Wa laysa samrul jannati, wonani ɓesnoje aljanna. Fi ghilafin, woni ko e anani de comdi. Mangoro ma kufta, namasa ma kufta, lemburu ma kufta, aljanna wona noon. A suutan tan ñaama. A nani de ka sumri duniya, hono ɓesnoje aduna. Bal ɗaccu kulluhu, leɗɗe ɓiɓɓe aljanna pop. Ma'kulun, koko ñaamete. Wa mashrubun, koko yarete. Wa mashmumun, koko urnete. Wa manzurun, koko ndaarete, ilayhi, fewde e muɗum. Taw wonano ko aduna ko woni. Allah wi a nani de. Wa talhin, e banana. Mandudin, pawtondirɗo. So aɗa yiɗi ñaamde namasa kay tawa lorlata jabet ma. Welno Allah tawoya toon ɗin namasaaji. Wa zillin e nanide ɓuumri. Mamdudin duumiindi. Wa ma'in e ndiyam maskubin mbañotoɗam. Wa fakihatin e muyanteje kasiratin kewɗe. Allah wi la maqtu'atin. Ɗe ngania taƴirteɗe fi zamanin e sanga. Ceeɗu ko mangoro tan. Ala ɗum ala to. Wala na kone haɗire bi samanin sabu coggu. Wa furushin e daɗɗuleje marfu'atin ɓamtiɗe. Allah wi inna minen. Ansha'nahunna. Min tagi rewɓe aljanna. Insha'an. Ka di taggol. Fa ja'alnahunna min mbaɗi rewɓe aljanna pop. Abakaran ko ɓe boomi uruban. Yinnotoɓe worɓe munen atraban giƴiraɓe. Kamɓe fof poti. A nani de hay goto ɓurani goɗɗo on. Ɗum woni ko wi. A nani de mustawiyatum fi sinni. Huwa huwa ɗum ɗon. 33 sana. Rewɓe aljanna fof ngartirte ko duuɓi 33. Lima fil hadisi, yadkhulu ahlul jannati l jannata. Yimɓe aljanna ne naata aljanna. Jurdan murdan. Ko ɓe sagataɓe tiiɗɓe nollitɓe. A nani de bidan raneɓe makko hulina finaɓe. Abna'a ko ɓe ɓiɓɓe. 30 duuɓi 30. Aw qala walla ala o wi. 33. Te kadi wona ɓalel jomum hokkete. Ala ko ala khalqi Adama koye tago baba Adama alayhi salam. 60 zira'an, 60 dira fi sab'ati azru'in e nder gidaji jeeɗiɗi. Ruwiya habrama. Aidan kadi. Annahu sallallahu alayhi wa sallam qala wi, "Man dakhala al jannata," kala natɗo aljanna min saghirin cukalel, aw kabirin walla mawɗo, yuraddu ruttine ila 30 sanatan ha heɓa duuɓi 30. So cukalel ko ɗon addete, so mawɗo ko ɗon ruttinte. Fil jannati aljanna. La yuzadu alayha abadan. Hay hunde ɓeydetake duuɓi 30 ɗi ko nana heddorto. Kadhalika ko hono noon. Ahlun naari hay yimɓe jeyge de ko noon. Hay ɓende ko ɗon tan. Gural ngal tekkini ha tekka beele jeyge nge ne wawa nadde no moƴƴi. So fuɗɗima hurmude o takte o watte ɗon. Ɗum woni ko Li ashabil yamini wonande nanguɓe ñamol. Sullatun dental minal awwalina e adiɓe. Wa sullatun dental minal akhirina e sakkitiɓe. Wa ashabu shimali nanguɓe nanol. Ko ɗum ɗo ha Qur'ana hulbinori. Ma ashabu shimali. Kawis Allah ko hebbini kiite. Ko mawnini kiite nanguɓe nanol. Fi samumin. Ɓe ngone mboyi. Mboyi jahannama. Wa hamimin e pastinir am jahannama. Wa zillin e ɓumri. Min yahamumin immade cikaweje. Noon de ɓe pirdata ɗum. La baridinki wana ɓuɓki wala kariminki wana tedduki. Innahum kamɓe naatɓe kiɗo ndi, oɗo mboyi. Mutrafina ko ɓe neminoɓe qabla dhalika ko adi ɗum ɗo. Wa kanu ɓe laatinoma. Yusirruna eɓe ñiiɓi. Alal hinsi e bakkata al azimi mawɗo. Ɗum woni waddude Allah goɗɗum. Wa kanu ɓe laatinoma. Yaquluna eɓe mbiya, "A idha mitna sabu so min maayi. Wa kunna min gonti turaban leydi. Wa idhaman iye. Inna minen la mab'usuna ko min immitinteɓe. Aw walla aba'una wabiraɓe amen al awwaluna adiɓe." Qul Muhammad wi, "Innal awwalina adiɓe, wal akhirina e sakkitiɓe, la majmu'una ko ɓe rendinteɓe, ila miqati e waktu, yawmin ñalawma ma'lumin gandaɗo. Summa refti innakum onon, ayyuha dalluna, e hemon majjuɓe, al mukazzibuna fennuɓe, la akiluna kon ñamoɓe, min shajarin e lekki, min zaqqumin mbiyeteki ndani, famali'una ma on kebbin, min ha e lekkiki, al butuna deedi, wa sharibuna kon yaroɓe, alayhi e dow lekkiki, min al hamimi, imma de pasniral am jahannama, fa sharibuna njalon, shurba yargol, alhimi ngeloba ɗum ɗuɓa. Hadha ɗum ɗo, nuzuluhum woni tawtari maɓɓe, yawma dini, ñalawma juɓodiral golleji. Allah wi nahnu minen, khalaqnakum woni tagɓe on, min gonni on, tawa on godani. Falawla ko haɗi, tusaddiquna gonɗinon immital, kattanɗo fuɗɗude, ronkata ruttinde. Afarahaytum kabre kam, Ma tumnuna, ko mbaanjoton e anani de maniyaaji e nder ranngaaji rewɓe. A hantum yati onon, takhluqunahu, woni tagooɓe maniyaaji ɗi mbatta ɗum neɗɗo. Am walla nahnu minen, alkhaliquna woni tagooɓe. Nahnu minen, qaddarna min pondi, baynakum hakkunde mon, almawta maayde. Wa ma nahnu wana minen, bi masbuqina, ko min ronkinteeɓe, ko min daɗeteeɓe, ala an nubaddila, gaani min mbatta, walla min ngostitto amsalakum honooji mon, makanakum e lomtaade on, wa nunshi'akum, min taga on, fima la ta'lamuna e ko ngannda, min mbatta on baaɗi. Allah wi, wa laqad alimtum, wallahi on nganndi, an nash'ata tago, al ula adango, falawla ko haɗi, tadhakkaruna mbaccoɗon, afarahaytum kabre kam, ma tahrusuna, ko ngaawoton, ngirton e leydi, ɗum woni anani de ko ndemoton, walla ko ngaawoton. A antum yati onon, tazra'unahu woni funnooɓe ko ngaawɗon ko, am walla nahnu minen, azzari'una woni funnooɓe. Wooda ma kay ko ɓamde gawri ma, walla gerte ma, ndemeteeri ma, nawa ladde ngasa ngubba. Funnude nde, Allah ne lamndi so onon walla so kanum. Law nasha'u so min njolaama, la ja'alnahu, min mbaɗa ko fuɗi ɗon ko, hutaman ko ñaayko, nabatan yabisan, la habba fihi. A nani de wona ñaayko tawa gabbe ngala hen. Fa zaltum mbatti noon, tafakkahuna, oɗon kaawa ɗum ɗon. Mbiyon inna enen, la mughramuna, ken ñamlitaaɓe, a nani de ken yumnitaaɓe, nafaqqe ndemeteeri men. Bal ɗaccu nahnu enen, mahrumuna, ken haɗaaɓe arsukaaji men. Kabre kam alma a ndiyam. Alladhi ɗam ndiyam. Tashrabuna ɗam njaroton. Antum yati onon. Anzaltumuhu woni jippinɓe ndiyam ɗam. Minal muzni immaade e duule. Am walla nahnu minen. Al munziluna woni jippinɓe ɗam. Law nasha'u so min njolaama. Ja'alnahu min mbaɗa ndiyam ɗam. Ujajan ko ɗam kaaɗɗam rok tawa ɗam yarotaako. Falawla ko haɗi. Tashkuruna njetton. Afara'aytum kabre kam. Annara jeynge. Allati ngen jeynge. Turuna nge kuɓɓoton. Antum yati onon. Ansha'atum woni tagɓe shajarataha lekki jeynge nge. Am walla nahnu minen. Al munshi'una woni tagɓe. Nahnu minen. Ja'alnaha min mbaɗi jeynge aduna nge. Tazkiratan ko nge waajuli naari jahannama wonande jeynge jahannama. Wa mata'an ko dakmitgol lil muqwina wonande ɗanniiɓe. Fa sabbihi sennu bismi rabbika innde joome al azimi mawɗo. Fala uqsimu miɗo wondira bi mawaqi'i fukkorde an nujumi koode. Wa innahu wondoore nde la qasamun ko wondoore azimun mawnde law ta'lamuna sinno oɗon nganndi. Innahu ko janngete dow mon. La qur'anun ko qur'ana karimun tedduɗo. Fi kitabin e deftere maktubin winnande maknunin somande. La yamassuhu memata qur'ana illa al mutahharuna sona laaɓɓe ga taƴre. Tanzilun ko jippingol min rabbil alamina immaade to jeyɗo tagore. Afa bi hadha al hadith mate ko kaaɗo haala hono qur'ana. Antum onon mudhinuna koynoton pennon. Wa taj'aluna mbaɗɗon rizqakum arsukaaji mon. Toɓo e ko wona toɓo. Annakum onon tukazzibuna oɗon pena. Bi suqyallahi e yarnugol Allah e moɗon. Hay so qultum nokkuɗo mbiɗon. Mutirna en toɓanama bi naw'i e maale kaza ɗeɗo. Falawla ko haɗi. Idha balaghat so yettima. Arruhu fittandu. Saanga nde joomum naatani maayde. Fittaandu ndu addaama. Alhulquuma ɗo goddol maayoowo ɗo. Wa antum onon banndiraaɓe maayɗo o on sa'a. Hiina idin on saanga tanzuruna. Oɗon ndaara ilayhi e maayɗo o. Wa nahnu Allah wi minen aqrabu ɓuri ɓallaade ilayhi e maayoowo o minkum e mon. Walakin kono la tubsiruna on njiyata. Falawla sinno wana. In kuntum on laatima gayra madinina, on ngana yomnitteeɓe, Tarji'unaha, duttine fittaandu ndu, gitton ɗo bandono immo daro. A nani de, ɗum woni ko heɓotaako. In kuntum, son laatima, sadiqina, kon gonɗuɓe. Ɗon so yettima ɗon hankadi, ala joomum en yimɓe ne jiime mum. Kaari, kaari, kono wona ɗum yiyata on sa'a. Fa amma so tawde in kana so laatima maayowo ɗon o, minal muqarrabina, koye ɓallinaaɓe to Allah o jeya. Fa rawhun, foftere. Wa rayhanun, e arsuku. Wa jannatu, e aljanna, na'imin, neema. Wa amma so tawde in kana so laatima min ashabi, koye joomiraaɓe alyamini ñaamol, fa salamun, kisal, laka, yo wonan mo, walla yo wonan ndema, fa salamun laka, kisal woodanima ga leepte Allah, min ashabil yamini, joome ñaamol. Wa amma so tawde in kana so tawama maayowo o, minal mukazzibina, o jeyaa koye fennuɓe, addallina, majjuɓe. Fa nuzulun, ko tawtaari, min hamimin, e pasniraɗam jahannama. Wa tasliyatu, e naatde jahimin jahannama. Inna hadha, ɗum ɗo, lahuwa, kanum woni haqqu, goonga, alyaqini, yenanaɗo. Fa sabbih, sennu, bismi rabbika, e innde joome, al azimi, mawɗo. Suratul Hadidi, makkiyatun aw madaniyatun, 29 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi sabbaha, senni, lillahi, wonande Allah, ma fi samawati, ko wone asamanuji, wal ardi, e leyɗele. Wa huwal azizu, Allah woni tedduɗo e laamu mum. Alhakimu, karallo e golle mum. Mulku samawati, laameteeri asamanuji, wal ardi, e leyɗele. Lahu, ko kanko Allah jeyi. Yuhyi, omo wuurnira fuɗɗugol. Wa yumitu, o wara caggal nde o wuurni. Wa huwa, kanko Allah, qadirun, ko kattanɗo, ala kulli shay'in, kala hunde. Allah wi huwal awwalu, Allah woni gadano. Hunde fof kanko adi. Bila bidayatin, puɗɗuɗo mo ala. Wal akhiru, kanko woni cakkittoɗo caggal hunde fof. Bila nihayatin, gasgol ala. Wal zahiru, kanko woni peeñirɗo, bil adillati, e tindinoje, alayhi, e feeñgol makko. Wal batinu, kanko woni cuuɗiɗo, an idraki, ga heɓtude, al hawasi, a nani de, ŋasñiɓe. Wa huwa, kanko Allah, alimun, ko gando, bi kulli shay'in, kala hunde. A nani de, ɗum woni ko wi, o waɗi yaha. A nani de, huwa alladhi, kanko woni on Allah, khalaqa samawati, tagɗo asamanuji, wal arda, e leyɗele, fi sittati ayyamin, e nder fodde balɗe jeegom. Summa stawa, Allah fanditi, fanditagol ngol handi, alal arshi, e al arshi makko. Ya'lamu, Allah ne andi, ma yaliju, ko natata, fil ardi, e leydi, kal maɗari, ko wayno toɓo, wala amwati, e maayɓe. Wa ma yakhruju, e kono yalta, minha, immade e leydi, ko wayno puɗi walla oogel. Wa ma yanzilu, e kono jippo, minas sama'i, immade to dow asamanuji, ko wayno yurmende Allah, ko wayno lepte Allah. Wa ma ya'ruju, e kono ngabba, fiha, fewde to dow asamanuji, kal a'mali salihati, ko wayno golle moƴƴe, wa sayyi'ati, e bonɗe. Wa huwa, kanko Allah, hundire mo gandal makko. Aina ma kuntum, kala ɗo gonɗon, kala ɗo laatiɗon, Allah ne tinma, ne andanma, ne anduma. Wallahu, Allah, basirun, ko jiyo, bima ta'maluna, ko golloton. Mulku samawati, laameteeri asamanuji ɗi, wal ardi, e leyɗele ɗe, lahu, ko kanko Allah jeyi. Te kadi wa turja'u, ene luttine, al umuru, fiyakuji, ila Allah, fewde Allah. Yulijul layla, o nanna jamma, fin nahari, e ñalawma. Ñalawma ɓeydo, jamma usto. Wa yuliju nahara, o nanna ñalawma, fil layli, e jamma. Jamma usto, ñalawma ɓeydo. Ɗum woni waktu mo gonɗen hande o. Ñalawma nan usti, a nani de, ɗum woni koobi. Jamma ni usti, ñalawma ni ɓeydi. Wa huwa, kanko Allah, alimun, ko gando, bi dhati suduri, ko woni e becce. Aminu billahi, ndumoɗe gonɗinde Allah. Allah gonɗintake nde ɗo hitande, o acce nde ɗo hitande. O gonɗintake subaka, o acce kikiɗe. Ala ko ndumoɗe gonɗinde Allah. A gonɗinimo ha maya, minute, seconde, ñalawma kala yo ɗum ɓeydo tabbitde e maɗa. A nani de, wa rasuli, e nelaɗo makko. Wa anfiqu nafqi, E wallude diine Allah. Aywa, mimma ja'alakum, immaade ko waɗi on mustakhlafina, ko lomtiiɓe fiihi e muɗum. Jawdi o hokkuma ndi. Hokkirma tan de ko lomtinde ma. Firtata ko won gadinooɗo ma dañde noon. Ka lomtinaaɗo tan. Falladina, ɓeen, amanu, gonɗinɓe. A nani de, ɗum woni ko wi. Minkum, jeyaaɓe e mon. Wa anfaqu, ɓe nafqi. Allah faandi ɗo ko Seydina Usman radiyallahu anhu. Lahum, ene woodani ɓe. Ajrun, njoɓdi, kabirun, mawndi. Allah wi, wa ma lakum. Holko dañi on? A nani de, la tuminuna billahi. On gonɗinta Allah, war rasulu, nelaaɗo. Yad'ukum, ene nodda on, li tu'minu, haa gonɗinon, bi rabbikum, e joom mon. Wa qad akhadha, Allah nangi, misaqakum, aadi mon, in kuntum, son laatima, mu'minina, kon gonɗinɓe. Huwa alladhi, kanko woni on Allah, yunazzilu, mo ne jippina, ala, e dow, abdihi, maccuɗo makko Muhammad, ayatin, aayeeje, bayyinatin, peeñɗe. Holko hokkiri nelaaɗo Allah aayeeje ɗe? Yukhrijakum, haw yaltina on, min azulumati, immaade e niɓe keefeeri, ila nuuri, fewde annooro limanaagal. Inna Allaha, Allah, la ra'ufun, Allah ko kinnotooɗo, rahimun, jurmotooɗo, bikum, e mon. Nokku ɗo yaltini en e keefeeru, o waɗene limanaagal. Wa ma lakum, ko dañi on, alla tunfiqu, on nafqata, fi sabilillahi, e jingande diine Allah. Wa mirasu samawati, rontude asamanuji ɗi, wal ardi, e leyɗeele ɗe, lillahi, ko Allah jeyi. A nani de, la yastawi, fotata, minkum, e mon, man anfaqa, on nafquɗo jawdi mum, min qabli, ko adi, alfatihi, udditeede Makka. Te kadi nafquɗo jawdi mum o, wa qatala, o haɓa. Ulaika, ɓen, a'zamu, ɓuri mawnude, darajatan, daraja, min alladina, e ɓen, anfaqu, nafquɓe, min ba'du, caggal udditeede Makka, wa qatalu, ɓe kaɓa. Wa kullan, kala ko hen gooto. Ga baɗɗo gila Makka udditaaka, e baɗɗo caggal nde Makka uddita, wa'ada Allahu, Allah fodani joomum alhusna, aljanna. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, ko ngolloton, khabirun, omo humpi. Allah wi, man za alladhi, hol fo on, yuqridu Allaha, mo ne ñamla Allah, e nafqude jawdi makko e laawol Allah, qardan, ñamaande, hasana, moƴƴere. Allah wi tagoore nde, hole mon min Allah mo ne ñamla kam ñamaande moƴƴere. Fa yudha'ifu, o sowa ñamaande nde, lahu, wonande ñamluɗo o. Wa lahu, ene woodani ñamluɗo o e ko sowa ko, ajrun, njoɓdi, karimun, teddundi. Qala ba'dul ulama, yoga e annduɓe mbi, alqardu, ñamaande nde ñamlata Allah nde, la yakunu, nde wonata, hasanan, ko ne moƴƴere, hatta nani de yajma'a, rende, awsafan asharatan, geɗe 10 tawa e ko ñamlata Allah ko. Ma geɗe 10 tawe. Wa hiya, geɗel gadanel ngel, an yakuna al malu, nde jawdi ndi laatoto, awwa, min al halali, tawa ko ndi dagindi de. Jawdi laamndi. Allah ko laamɗo. Allah ko ceniiɗo. Holno ɓamirta jawdi tulmuni mbiya aɗa hokka on? Allah wana on. Ɗum woni ko wi. Wa an yakuna, mbiya go'o. Wa an yakuna, nde laatoto, min ajwadi, ko ɓuri moƴƴude, almali, jawdi. So aɗa hokka, aɗa hokka Allah, hokku mo ko moƴƴi. Wa an tatasaddaqa bihi, cakkoɗa jawdi ndi. Wa anta, tawa kadi an, muhtajun, aɗa hatojini, ilayhi, e jawdi he de. Kono haaju ma gasi hen. Mbiya hokki Allah. I to ko watta ɗum. Ɗum woni ko wi. Wa an tasrifa sadaqataka, nde pirlitta sadaka o, ilal ahwaji, e katojinɗo, ilayha, e sadaka o. Sadaka o, saɗa hokka mo, hokku mo katojinɗo. Kono no njiiruɗen jooni, joom jawɗeele mbaddata ni, hokku banndam, mi hokka bannde. Ɗum kay wona ñamaande, ñamlaande Allah. Ɗum kay ko noon jeyi ko mon oɗon mbaɗa no weli on. Wona noon. A nani de, ɗum woni ko wi. Ɗum woni ko wi. A nani de, wa an taktuma sadaqata. Wa an taktumu sadaqata. Cuuɗa sadaka o. Saɗa hokka mo miskino, bi qadri, fodde ma amkanaka, no newori ma suuɗde kala cuuɗira noon. Ɗum ɗo ko heen jeya. Allah tattabi'a, wata rewni heen, bil manni, e waju, wal adha, e lorlude. So joomum wiyaani ma albarka tan mbiyaa ko fay ko. Ma mi hollu mo min waawi mo. Wonaa kanko kokkuɗaa noon. Ko Allah kokkuɗaa. So yiɗi o wiya ma o jaaraama. So yiɗi haa darnga ba to wiya jaaraama. Mo kokkuɗaa o tini yi'i nanngi. Ko won ɗum ay ko miskino o watta ko. Ɗum kay wonaa haaju ma. Jokku yaha. Wa an taqsida biha, paanditoɗaa e ko kokkataa ko. Aywa, wajha Allah, yeeso Allah. Yaa tawde kokkirtaa ko Allah de. Wala tura'i biha nasa. Wata yengin heen yimɓe. A hokkataa sana yimɓe tawe. Wonaa noon. Walla alaa, so joomum haalnaani yimɓe gonngol a hokkataa mo. Wonaa noon. Wa an tastahqira, koyna, pamɗina, ma tu'ti, ko kokkataa Allah ko, hay so million, yo famɗe gite ma. A nani de, a nani de, ɗum woni ko wi. Wa in kana kasiran, hay so ne heewi. Wa an yakuna, nde laatoto, min ahabbi, ko ɓuri yiɗeede, amwalika, jawdi ma, ilayka, feewde ma. Yaa tawde aɗa yiɗi ɗum. Ñaami on keddi. Oɗon njogo rufoyde pubelaaji. Miskino daro damal mbiyaa mo Allah waɗan ma. Alaa ceerno. Haaju ma alaa ɗum, ɗum haaju mon koko gasi heen. Walla alaa miskino Allah. Juulde nana ɓadi. Aɗa hatojini hokkude mo wutte ko juulde. Ƴeewa wutte ma mo ngannduɗaa aduna mon koko gasi a jogoraani ɓoornitaade ɗum. Mbiya Allah waɗan ma. Wallahi a funti hoore ma. Ma nani de, ɗum woni ko wi. Ɗum woni ko wi. Wa alla tara, wata yi. Izza, teddungal, nafsika, hoore ma. Sahaa nde cakkoɗɗaa nde. Wata yi ano cakkoriɗaa kaɗa teddi. Wa zulli, e hoyde, alfaqiri, miskino kokkataa o. Wata yaaru aan kokkirɗaa mo kaɗa teddi. Kanko mo kokkataa o ko koyɗo. Wata yaaru ɗum. A nani de, fa hazihi asharatu khisali. Awa, ɗee ɗoo geɗe 10 ngoni. Iza jtama'at, so ɗe ndendi, fi sadaqati, e sadaka. Kana, laato, qardan, ko ñamaande, hasana, moƴƴere. Ay, jooni kay gooto men fof ndaar ko sakkoto. Ko winnda ko haala ko ne wona ko ne firto. Ƴeewe tan jooni kay gooto men fof ñaaw hoore mum. Ƴeewa no waɗirta, ƴeewa no gollirta, ƴeewa no hokkirta. E noon de. Yo ɓuri hulɓinaade fof ko jawdi ndi won dagiindi ɗo. Neɗɗo yaa fiya ku. Anndi ku jooni ɓe mbattiri wiyde ɗum ku. Ka hultan wiyde joomum wujji. Kono ko nguyka noon. O fii ku omo na hajjina. Omo na fii ku omo ñammina. Alaa cer. O waɗi tan. Kono haaju Allah alaa heen. Waɗi. Yawma tara al mu'minina. A nani de ñande, yawma tara, ñande yiya al mu'minina, goonɗinɓe Allah worɓe. Wal mu'minati, goonɗinɓe Allah rewɓe. Geɗe Allah ɗe, ɗe mbeeɓaani. Eɗen punti koye men no feewi. A ndaari tan no wuurdaani. A ndaari no gollirtee ni. A naati nde ɗo deftere Qur'aana, aɗa jannga nde, a yii ko woni toon ko. A anndan tan yimɓe ne punti koye mumen. Kono wallahi laaɓuya. Omo humpiti fof. E si kadi a salaaki arde, a salotaako tawoyde mo toon. Wadde de laaɓan. Yas'a, ene yaha, nuuruhum, annoora maɓɓe. Bayna aydihim, jeese maɓɓe. Wa yakunu, annoora o laato kadi bi aymanihim, e ñaame maɓɓe. So annoora o woni yeeso, woni ñaamo, ɓe mbiyane bushrakum, weltaare mon, al yawma, hannde. Jannatun, ko aljanna o moni naati e nder makko. Tajri, ene ila, al anharu, cangli, min tahtiha, les aljannaaji ɗi. Khalidina, kon saasooɓe, fiha, e aljannaaji ɗi. Zalika, maaya naata aljanna, huwal fawzu, ɗum woni malu, al azimu, manngu. Ceerno Umar Ñaŋ jooni so ne tawano, haa ɗo haala o yeddan ko. Nani de ñande fof ko min dukɓe kaaɗo. Ana yawma yaqulul munafiquna. Ñande naafigeeɓe worɓe paye wiide. Wal munafiqatu, en ɓe mbiyana lilladina amanu, wonande goonɗinɓe ɓe. Unzuruna, ndaare min. Naqtabis, min jawwino, min nurikum, immaade annoora mon. Naafige anndi ne juula, naafige ne hoora, naafige ne sakko. Ay, oɗo nokku ga darnga ga, oɗo nokku, ɗon naafige sertata e juulɓe. Ɓe mbiya juulɓe ɓe, mballe min annoora mon o, min ndewa heen mbele min en njiya laawol. Qila lahum, ɓe mbiyane istihza'an bihim, saka jalkidde ɓe. Irji'u, nduttoɗe, wara'akum, caggal mon. Faltamisu, ndartoye, nuran, annoora mon nana caggal. Tan faraja'u, ɓe ndutto. Wona naafigeeɓe nduttiima. Fa duriba, waɗe, baynahum, hakkunde maɓɓe e juulɓe ɓe. Bi suurin, e ɓalal. Ɓalal waɗe hakkunde maɓɓe. Lahu, ene woodani ɓalal ngal, baabun, damal. Baatinuhu, nder o, fiihi, ne toon, arrahmatu, yurmeende. To juulɓe ɓe keedi to, ko yurmeende woni toon. Wa zahiruha, ga boowal ga. Naafigeeɓe ɓe ɗo keɗi ga. Min qibali, ene yeeso mum, al azabu, leepte. Awa naafigeeɓe ɓe, yunaadunahum, ngewnooɓe. Mbiya ɓe, alam nakum ma'akum. Mate min ngondaano e mon, ala ta'ati, e ɗoftaade Allah. Qaalu, juulɓe ɓe mbiya ɓe, bala, enen kay njuuldanno, enen koordanno, enen kajjidoyanno. Walakin, kono, fatantum, on jarribiima, on, anandi on majjini, anfusakum, ko'e mon, bin nifaaqe, wonde on naafigeeɓe. Wa tarabbastum, tombiɗon e juulɓe, njiilindi aduna, wartabtum, cikkitiɗon l'islam, wa gharratkum, hoomti on, al amaniyu, yelaaji, hatta jaa, haa ari, amrullahi, yamiroore Allah. Wa gharrakum, hoomti on, al gharuru, komtoowo, billahi, Allah. Fal yawma, hannde, la yu'khadhu, nanngetaake, minkum, immaade e mon, fidyatun, coogtiigu, wala min alladhina, wona ɓeen, kafaru, yedduɓe, ma'awakum, jaanje mon, annaaru, ko jeynge. Hiya, jeynge nge, mawlakum, woni ko haande mon. Wa bi'sa, boni, almasir, ruttorde, hiya, hono jahannama. Alam ya'ni, mate yontanaani, lilladhina, wonande ɓeen, amanu, gomɗinɓe. A nani de, ɗum woni ko wi, kabaaru o jippi koye sahaabaaɓe Nelaaɗo Allah. Lamma aktharul mizaha, ƴeewtan sahaabaaɓe kebbini waddude gaajaati. Sahaabaaɓe kebbini tooñondirde. Allah wi, mate yontanaani juulɓe ɓe, an takhsha'a, nde hulata, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe, li dhikrillahi, sabu jaŋtaade Allah. Wa ma nazala, e ko jippi, minal haqqi, e goonga. Allah wi, wala yakunu, wata juulɓe ɓe laato, kalladhina, hono ɓeen, utul kitaba, hokkanooɓe defte, min qablu, ko adii, Yahuuda e Nasaara, fa taala, juuti, alayhim, e dow maɓɓe, al amadu, a nani de, zamanu, a nani de, hakkunde maɓɓe e annabaaɓe maɓɓe. Fa qasat, yoori, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe. Wa kasirun, ko heewi, minhum, e maɓɓe, fasiquna, ko yaltuɓe ɗoftaare. I'lamu, ngannde, anna Allaha, Allah, Allah ne wurtina leydi, ba'da mawtiha, caggal maayrude leydi ndi njooru. Qad bayyanna lakum, min peññinani on, al ayati, maaleeji tindinooje kattanɗe amen, la'allakum, mbele onon, ta'qiluna, oɗon paama. Innal musaddiqin, sakkotooɓe worɓe, wal musaddiqati, e sakkotooɓe rewɓe, wa aqradu Allaha, ɓe ñamli Allah qardan ñamaande, hasanan moƴƴere, yudha'afu lahum, sowaneeɓe ñamaande nde, wa lahum, ene woodani ɓe, ajrun njoɓdi, karimun teddundi. Walladina ɓeen, amanu billahi, gooŋɗinɓe Allah, wa rusulihi, gooŋɗinɓe nelaaɓe Allah, ulaika ɓeen, humus siddiquna, kamɓe ngoni nunɗuɓe, walla mbiya fakitiiɓe gooŋɗugol. Wa shuhada'u, sahodinɓe, inda rabbihim, wonɓe to joomiiɓe, lahum, ene anani de, ko ɗon de, lahum, ene woodani ɓe, ajruhum, njoɓdi golle maɓɓe, wa nuruhum, annorooji maɓɓe. Walladina ɓeen, kafaru, yedduɓe, wa kazzabu, ɓe penni, bi ayatina, e aayeeje amen, addallati, tindinooje, ala wahdaniyatina, e ngootimpaagu amen, ulaika ɓeen, ashabul jahimi, woni yimɓe jeynge. I'lamu, ngannde, annamal hayatu dunya, ay ɗam ɗo nguurndam aduna, la'ibun ko fijirde, wa lahwun ko belaade, wa zinatun ko cinkal, wa tafakhurun ko basondiral, baynakum, hakkunde mon, wa takathurun, e basondirde walla mbiya hebbinirde, fil amwali, e jawɗeele, wal awladi, e ɓiɓɓe. Ka masali, way kono sifa, ghaysun toɓo, ghaysin toɓo, a'jaba, yooɗi, al kuffara, demoowo, nabatuhu, a nani de jallungol puɗol makko, summa refti yahiiju, a nani de ko heccitno ko yoora, fa tarahu, kanko demoowo o yiya ɗum, musfarran, ene sooyɗi, summa refti yakunu, wonta, hutaman, ñaayko, Henndu ene weɗa ɗum. Wa fil akhirati, no laakhara, adabun, lepte, shadidun, cattuɗe. A nani de, ɗum woni ko wi. Wa maghfiratun, yaafawuya, min Allahi, gimmoriiɗo to Allah. Wa ridwanun, e weluya. On mo ɓamtaani aduna fawe dow laakhara. Wa mal hayatu dunya, wonaani nguurndam aduna e ko dakmitte e aduna, illa so wonaa mata'u, ko dakmitgol, al ghururi, koomte. Sabiqu, njaccoɗe, ila, fewde, maghfiratin, yaafawuya, min rabbikum, gimmoriiɗo to joom mon, wa jannatin, aljanna, arduha, njaajeendi aljanna o, ka ardi, way kono njaajeendi assamawati, asamanuuji, wal ardi, e leyɗeele. Uiddat, aljanna o heblanaama, lilladina, wonande ɓen, amanu billahi, gooŋɗinɓe Allah, wa rusulihi, gooŋɗini nelaaɓe Allah. Dalika, naatde aljanna, fadlullahi, ko ɓural Allah, yu'tihi, Allah ene hokka ɓural ngal, man yasha'u, mo jola. Wallahu, Allah, zul fadli, ko joom ɓural, al azimi, manngal. Ma asaba, heɓata, min musibatin, musiba, fil ardi, e leydi, wala fi anfusikum, wona e ko'e mon, ko wayno ñawde walla ala maayde ɓiɓɓe mooɗon, illa so wona fi kitabin, ene to lawhil mahfuz, min qabli, ko adi, an nabra'aha, nde min tagata ɗum. Inna dhalika, e ɗum ɗo, yasirun, ene newi, ala Allah, e Allah, likay la ta'saw, wata on cunaade, ala, e dow, ma fatakum, ko fatori on, wala tafrahu, wata mbeltoroɗe weltaare bewre, bima atakum, ko Allah hokki. A yuhibbu, Allah yiɗa, kulla mukhtalin, kala ananiide ñaaƴoowo, ma mawnikiniiɗo e dow yimɓe, fakhurin, basotooɗo. Alladina, ɓen, yabkhaluna, ɓe ne ɗawa e ko Allah farle maɓɓe, wa ya'muruna nasa, ɓe njamira yimɓe, bil bukhli, e ɗawre. Wa man yatawalla, on mo runti ga ko waɗɗe dow mum, fa inna Allaha, Allah, al ghaniyyu, ko galo jondiniiɗo, al hamidu, jetteteeɗo. Laqad arsalna, wallahi min neli, rusulana, nelaaɓe amen, al malaikatu, malaikaaji, ilal anbiya'i, fewde annabaaɓe, bil bayyinati, e hujjaaji taƴƴi. Wa anzalna al kitaba, min jippini defte, wal mizana, e peesirɗe, walla mbiya nunɗal, ma'ahum, wondude e maɓɓe, liyaquma annasu, haɓe ñimnana yimɓe, bil qisti, e nunɗal. Wa anzalna, min jippini, al hadida, jamɗe, fihi, ene hen, ba'sun, caɗeele doole, shadidun, cattuɗe, wa manafi'u, nafooje, linnasi, wonande yimɓe. Wa liya'lama Allahu, haa Allah feññinire ganndal, man yansuruhu, mo ne wallira diine makko e ɗee ɗoo jamɗe, wa rusulahu, nelaaɓe makko, bil ghaybi, e mirniinde. Inna Allaha, Allah, qawiyyun, ko cemmbinɗo, azizun, tedduɗo, la hajata lahu, haaju alanaa Allah, ilan nusrati, e walleede. Lakinnaha, kono wiyeede walli Allah nde, tanfa'u, ene nafa, man ya'ti, on gadduɗo, biha, e ballal ngal. Wa laqad arsalna, Allah wi, wallahi min neli, Nuhan, annabi Nuhu, wa Ibrahima, e annabi Ibrahima, wa ja'alna nubu'ata, min mbaɗi annabaagal, wal kitaba, e defte, fi dhurriyyatihima, e geñgol maɓɓe. Fa minhum, ene geñgol ngol, muhtadin, fewɓe, wa kasirun, ko heewi, minhum, e geñgol ngol, fasiquna, ko yaltuɓe ɗoftaare. Summa, refti, qaffayna, min ndewni, ala atharihim, e batteeji maɓɓe, bi rusulina, e nelaaɓe amen. Wa qaffayna, min ndewni, bi Isa ibni Maryama, e Isa ɓi Maryama. Wa ataynahu, min kokki Isa, al injila, deftere wiyeteende Linjil. Wa ja'alna, min mbaɗi, fi qulubi, e ɓerɗe, alladhina, ɓeen, ittaba'uhu, rewnooɓe makko, ra'fatan, hinde, wa rahmatan, e yurmeende, wa rahbaniyatan, e tubaabu moriyankaagal. Wa kamɓe rahbaniya o ne wayno no gooto e men taƴorto tan hucca e dewal Allah, tawa haaju mum alaa e huunde, ene wonno e maɓɓe. Ɗum woni wa rahbaniyatan o, ibtada'uha, ɓe puɗɗi ɗum ɗo, min qibali, ko bannge anfusihim, ko e maɓɓe. Ma katabnaha, min parlaani ɗum, alayhim, e dow maɓɓe, illa kono ɓe mbaɗi ɗe geɗe, ibtigha'a, ko dartude, ridwanillahi, weli Allah. Te fama ra'awha, ɓe ngaynaani ko ɓe payi ko e maɓɓe ko, haqqa ri'ayatiha, kaadi no haani reenireede. Fa atayna, min kokki, alladhina, ɓeen, amanu, goŋɗinɓe, bihi, e defte ɗe, minhum, e maɓɓe, ajrahum, njoɓdi maɓɓe. Wa kathirun, ko heewi, minhum, e maɓɓe, fasiquna, ko yaltuɓe ɗoftaare. Allah wi, ya ayyuha alladhina amanu. E hey mon gonɗinɓe Allah. Allah wi, ittaqullaha, kule Allah. Wa aminu, nelaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e Isa kala. Yu'tikum, Allah hokka on. Kiflayni, njobdiiji ɗiɗi. Min rahmati, maade yurmeende makko. A jaɓi Allah. A jaɓi mbiyannoomi nelaaɗo Allah. A jaɓi Isa. Keɓa baraaji ɗiɗi. Wa yaj'al lakum, Allah waɗana on. Nuran, annooro, tamshuna, oɗon njaha. Bihi, annooro o, ala siraaɗi, e dow siraaɗi. Neɗɗo mo suwa taccu siraaɗi. Jaleeɗe ngalana joomum. Weltaare alana joomum. Siraaɗi no sifa mum o siforaani. En tant que a taccaani. Ceerno, alaa ko gasi taw. Wa yaghfir lakum. Allah yaafano, yaafo on. Wallahu, Allah ghafurun, ko jaafotooɗo, rahimun, jurmotooɗo. Yo Allah ya'lama, to anndude. Walla yo mbeɗen e annda. Ahlul kitaabi, yimɓe defte Tawreeta, ɓe njaɓaani nelaaɗo Allah. Mbele eɓe ngannda alla yaqdiruna, ɓe kattanta. Ala shay'in, e dow huunde. Ayo, ala shay'in, e huunde. Min fadlillahi, ɓural Allah. Alaa fof ko ɓe mbaawi e ɓural Allah ngal Allah waɗe neɗɗo. Wa anna al fadla, ɓural, biyadillahi, woni koye kattande Allah. Yu'tihi, Allah ne hokka ɓural ngal. Man yasha'u, mo jola hokkude. Wallahu, Allah, zul fadli, ko joom ɓural, al azimi, manngal. Suratul Mujadala, madaniyatun. Hintani wa, bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi nelaaɗo Allah. Qad sami Allahu. Wallahi Allah nani. Qawla, konngol, allati, on debbo, tujadiluka, mo ne ruttondira e ma haala, an o Muhammad. Fi zawjiha, e kabaaru joom galle makko. Allah wi nani. Joom galle makko nandini, nandinɗo mo e yummum. Konngol bonngol. A waye am hannde no neenam waye am ni. Walla alaa mi hadde ma wujere neenam. Ɗiɗo haalaaji. Oɗo gorko, a nani de ɗum ɗo heɓi mo. Wa kana qala laha, wi mo, anti alayya, aɗa waye am, ka zahari ummi, no keeci neenam ni. A waye am no neenam ni. Wa qad sa'alati nabiyya, o lamndi annabi sallallahu alayhi wa sallam an dhalika. O lamndi annabi kabaaru mum. Fa ajaba, annabi jaabi mo. Bi annaha, kanko de, harrumahu, an hurrimat, harminaama. Alayhi, e dow gorko o. Allah wi nelaaɗo Allah, wa tashtaki, debbo o ene wullito, ila Allah, fewde e Allah. Wallahu, Allah, yasma'u, ne heɗi. Ene nana, tahawurakuma, ruttondirgol mon haala. Inna Allaha, Allah, sami'un, ko nanoowo, basirun, jiyoowo. A nani de, wa hasiluha, ko gase kaɗo haala. Tafsilan, e sernugol. Annahu ruwiya, habrama. Annaha, oɗo debbo, o wiyeteno ko Hawlatu. Kanat, o laatinooma. Hasanatul jismi, ko debbo moƴƴunooɗo ɓanndu. Fa dakhala alayha, naate dow makko. Zawjuha, joom galle makko, marratan, ñande gootel. Ñande gootel gorko o naate dow makko. Fa ra'aha, gorko o yii mo, sajidatan, omo sujji, fi salati, e juulde. Fa nadara, gorko o darti, ndaari, ila ajizatiha, e mafre debbo o. Fa a'jabahu, yooɗi mo, amraha, kabaaru debbo o. Falamma nsarafat, nden debbo o gayni, mina salati, e juulde. Talaba, gorko o darti, wiqa'aha, wondude makko tan, fa abat, debbo o sali. Debbo o sali mo. Fa ghadiba alayha, tan o tikkani debbo o. Wa kana biha, en bihi, ene wonno e makko. Limamun, ñaw walla mbiya kaaɗi. Fa asabahu, heɓi mo. Ba'du, yoga, limamihi, ñaw makko. Debbo o haɗi mo ɓerni. Haa ñaw makko arti. A nani de, fa qala, o wi. Fa qala laha, o wiyani, ti alayya, aɗa waye am hannde. Ka zahari ummi, hono no keeci neenam ni. Summa nadima, o nimsi. Kanko gorko, ala ma qala, ko haali ko. Wa kana, laatinooma. Azziharu, nanndidinde yummum e debbo mum. Wal ila'i, e runkitaade debbo mum. Min talaqi, jeeno koye ceerle ahlil jahiliyati, hade Islam arde. Fa qala, gorko o wi, Ma azunnuki, mi sikkaani ma, illa so wonaa qad harrumti, a harmi alayya e am. Kamɓe ɗiɗo fof kay nimsa ari. Fa qala debbo o wi, wallahi barke Allah, ma zaka, wonaa ɗum ɗo talaqun ko ceergal. Fa atat rasulallahi, debbo o ari to Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wa Aisha, yumma Aisha, taghsilu, ene loota, shiqqa, bannge, ra'sihi, hoore Nelaaɗo. Tawi yumma Aisha ne ɓami ndiyam, ene loota bannge hoore Nelaaɗo. Fa qala, debbo o wi, ya Rasulallah, ehe ma Nelaaɗo Allah, inna zawji, joom gallam, biyeteeɗo Aws ibnu Samit. Debbo o wi, zawwajani, o resi kam. Wa ana, min ñande o resata mi, shabbatun, ko mi sagata debbo tokooso. Ghaniyatun, galo. Zaat, joomiraaɗo, ahlin, jawdi, koreeji. Wa maalin, e jawdi. Ñande o ɓamata kam nde wona mi weeɓaani. O wi, ndaara tan Nelaaɗo Allah. Hatta iza akala, haa gorkam o ñaami maali, jawdam. Wa afna, o gayni, shababi, cagataagal am. Wa tafarraqa, o seerndi kam ahli e koreejam. Wa kabira, mawni, sinni, duuɓam. Tan hannde zahara, o nannditini, o zahara minni, o nannditini kam e yummakko hannde. A nani de? Wa qad nadima, o wi Nelaaɗo Allah, kono de gorkam o nimsi de. Debbo o wi ni, fa hal min shay'in, yati won huunde, yajma'uni, baawnde renndinde kam, wa iyyahu, e joom gallam o, tan'ashuni, paaboroɗaa kam, bihi, e ndeen huunde. Fa qala rasulullahi, Nelaaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam, harrumti, a harmi, alayya, e joom galle maaɗa. Hakkunde mon kay gasi, a harme ma. Fa qala, debbo o wi, ya Rasulallah, e hey ma Nelaaɗo Allah. Wallazi, mi woondiri on Allah, anzala, jippinɗo, alayka, e dow ma deftere Qur'aana. Anndude ma zakara talaqa, kanko joom gallam o haalani en ceergal de, o wi tan ko minen nande yummakko. A nani de, ɗum woni ko wi. Wa innahu, o gorko, abu, kanko woni baamun wuldi sukaaɓam. Kanko woni baamun sukaaɓam. Wa ahabbu nnasu ilayya. Yimɓe fof kanko ɓuri mi yiɗde. Fa qala rasulullahi, Nelaaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam, harrumti, a harmi, alayhi, e makko. Joom galle ma ka hakkunde mon gasi. Nani de, ɗum woni ko wi. Fa qala ila Allahi, miɗo wulliti Allah. Faqati, caɗeelam, wa wahdati, e mbaas ndoolam. Fa qad talat, juuti, lahu, wonande joom gallam o, suhbati, ngondiigu amen. Wa nafadtu lahu, mi fiɗɗani joom gallam o, batni, reedam. Fa qala rasulullahi, Nelaaɗo Allah wi mo sallallahu alayhi wa sallam. A nani de, Nelaaɗo Allah wi mo, ala, a nani de, ala ko ma ara mi kimiyaani ma, illa so wona qad harumti, a harmi, alayhi, e joom galle ma o. Walam umar, kono de Nelaaɗo Allah wi mo, mi yamiraaka fi sha'niki, e kabaaru ma, bi shay'in, e huunde. Fa ja'ala, debbo o naatani, turaji'u Rasulallah, mo ruttondira e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wa idha qala laha Rasulullahi, so tawi tan Nelaaɗo Allah wi mo sallallahu alayhi wa sallam, harumti, a harmi, alayhi, e dow joom galle ma o. So Nelaaɗo wi mo tan hakkunde ma e joom galle ma o harmi, hatta fatta tan debbo o wulla. Wa qalat, o wiya, ashku ila Allah, miɗo wulliti Allah, faqati, caɗeelam, wa wahdati, e mbaasundoolam, wa shiddatu, e sattude haali, alhaalam. Debbo o wi Nelaaɗo Allah, wa inna li, ene woodani mi, sibyatan, cukalon, sigaran, tokoson. So min ceeri, in damamtuhum, so mi takki sukaaɓe ɓe, ilayya, e am, bammun e ngala ɗon, jaa'u, ɓe keyɗa. So mi yaade sukaaɓe ɓe, dewgal amen seernama, sukaaɓe ɓe keyɗa. Wa in damamtuhum, so min mi yehi mi takki sukaaɓe ɓe, ilayhi, fewde e joom gallam o tan, daa'u, ɓe njeebe. Ja'ala, debbo o naatani, tarfa'u ra'saha, omo ɓamta hoore makko, ila sama'i, fewde dow asamaan. Wa taqulu, debbo o ne wiya, Allahumma, ya an Allah, ashku, miɗo wulliti, ilayka, fewde e ma. Ƴewtani debbo o wiyata, Allahumma, ya an Allah, fa anzil, jippin, ala lisani, e dow ɗemngal, nabiyyika, annabi ma, faraji, yolɗendam. Joomam tellin aaye Mi iwa no ngoorimi. Fa kana laati hada ɗum ɗo awwala ziharin, woni arwande nanndidingol debbo mum e yummum fil islami e l'islam. Fa qamat Aisha, yumma Aisha immi, taghsilu ene loota, shiqqa bannge ra'sihi hoore Nelaaɗo al akhar bannge o to. Fa qalat o wi, unzuri ndaar amri kabaram. Debbo wi Nelaaɗo Allah, ƴeew kabaram. Ja'alanillahu, Allah waɗi kam fidaka ko mi cottigu ma ya Rasulallah, e hima Nelaaɗo Allah. Ƴeew kabaram, min ko mi cottuɗo fittandam e maɗa. Ngam kala ɗo huunde ari hakkunde men, miɗo suɓo mayde an Nelaaɗo keddoɗa. Haala ka ko ɗum firtata. A nani de ɗum woni ko wi. Fa qalat Aisha, yumma Aisha wi debbo o, iqsiri, raɓɓiɗin hadisiki yewtere ma, accu haala. Mujadalatiki e foɗondirde. Ama ra'ayti, yumma Aisha wi debbo, mata a yiyani wajha yeeso Rasulillahi Nelaaɗo Allah, mata a yiyani yeeso Nelaaɗo Allah ngono watta. Kana laatinoma, ida nazala alayhi lwahyu, so wahyu ne jippo e Nelaaɗo, Qur'ana so ne jippo e makka, akhadahu nanga mo mislu subati ay annawmi. A waynata joode makko tan, njiya omo wayno ŋoŋo woni. Sa yi ɗum ɗon tan, andu ko Qur'ana woni e jippinede e dow makko. A nani de ɗum woni ko wi. Falamma qudiya alwahyu, nden wahyu o timmi, qala Nelaaɗo Allah wi debbo o, ud'u li, noddanam zawjuki, joom galle ma. Ya noddunam gorko ma. Fa da'atuhu, o nelani gorko o ari. Fa tala alayhi Rasulullahi, Nelaaɗo Allah jannge dow makko sallallahu alayhi wa sallam. Qad sami Allahu, haa yettoyo to Allah jogor wiyoyde en, walil kafirina adabun alimun. A nani de ɗum woni ko wi. A nani de ɗum woni ko wi. Wa tashtaki ila, a nani de faqa, a nani de haa to yettoyto. Ɗo nani de adabun alimun. Wa rawa shaykhani an Aisha. Qalat, debbo o wi, alhamdulillahi, jettoɗe ngoodani Allah. Alladhi, on Allah, wasi'a ɓuri sam'uhu nande mo, al aswatu sawtuji. O yetti Allah mo ngannduɗaa nanɗe mum ne njaaji. Laqad jadatil mujadala, foɗondirama poɗondirteɗo, Khawlatu, o ɗo Khawla, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kalimati. Ana min fi janibil bayti, wa ma asma'u, mi nanta ma taqulu. Fa anzala Allahu, Allah jippini, qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, gorko o ari, Nelaaɗo Allah wi li zawjiha, joom galle debbo o. An kam, hal tastati'u, aɗa hattani al itqa, rimɗinde maccuɗo ne? Fa qala, gorko wi Nelaaɗo Allah, la, ala, mi ala maccuɗo saka mi rimɗina. Wallahi, barke Allah. Fa qala, Nelaaɗo Allah wi mo, i, hal tastati'u sawma, aɗa hattani horde ne? Fa qala, gorko o wi mo, wallahi, wallahi, barke Allah, mi wawa horde. Inni mino, in akhta'ani, so wofi kam, al aklu, ñaamde, fil yawmi, e ñalawma, marratan, gootol, aw marratayni, walla laabi ɗiɗi. Mi ronki, mi hacdaaki, mi wottaaki. Kalla, tedda, basari, jiiɗam. Min so mi ñalli, mi ñaamani tan, mi yiyata laawol. O wini Nelaaɗo Allah. Wa nanani de, wa zanantu, hami sikka anni min amutu, ngonmi koye mayde. Fa qala, Nelaaɗo Allah wi mo, fa at'im, walla wadde nde ñammi, 60 miskinan, 60 miskino. Qala, gorko o wi Nelaaɗo Allah, ma ajidu, hay ɗum de mi dañata, illa so wona an tu'inani, nde mballata kam, minka, immade ɗo ma ɗo, bi ma'unatin, e ballal, wa silatin, e dokkal. Fa a'anahu Rasulullahi, Nelaaɗo Allah walliti gorko o, sallallahu alaihi wasallam, bi 15 sa'an, muudi 15, fatasaddaqa biha, o fecci muudi 15 ɗi, ala 60 miskinan, 60 miskino. Ruwiya, habrama, anna Umar ibn al-Khattab, Seydina Umar radiyallahu anhu, ƴewtan, marra biha, o wirtinoma oɗo debbo. A nani de, fi zamani, saanga khilafati, lomtongal Umar. Saanga nde Seydina Umar lunti, Seydina Umar meɗi de, wa huwa, kanko Umar, ala himari, ne dow mo e dow mbabba. Ko bayla en cali ko. A suusa haalande bayla en sukaaɓe leegal amen ɓe kabaru ban. Awa Seydina Umar de nan ɗo e dow mbabba. Ƴeewe no mbatton. Wannasu, yimɓe, hawlahu, ene takki Seydina Umar. Kanko woni khalifa ñande mum. Omo e dow mbabba, yimɓe ne taari mo. A nani de, ɗum woni ko wi. Fastawqafathu, debbo o darni Seydina Ali, Seydina Umar. Ɓawilan, ko juuti. Ko Seydina Umar wi ɗo wi jam, ɗum ko Umar tan, Seydina Umar dari. O darni on ko juuti. A nani de, fa qaala, o wi. A nani de ɗum, wa wa'azathu. Ew tan oɗo debbo wone waajaade Seydina Umar. Debbo oɗo wone waajaade Seydina Umar. Fa qaala, debbo o wi, ya Umar. E hey ma Umar. Kun qad kunta, a laatinooma, tud'a, aɗa noddire, Umayran, Umarel mbiyetenoɗa. O wini Seydina Umar. Hade ma wonde juulɗo, mbiyeɗa ko Umarel. Summa qila laka, mbattuɗa wiyeede ya Umar, e hey ma Umar. Summa qila laka, mbattuɗa wiyeede ya amiral mu'minina, e hey ma laamiiɗo juulɓe. O wini Umar. O wi Umar, fattaqillah, hul Allah de ya Umar, e hey ma Umar. Kori hul Allah. Enen jooni aɗa suusi wiide ni mawɗo. A wi mawɗo hul Allah tan nde on mbarondira. Parce que wiyata ka yenni ɗum. A nani, tawnooma na yennoore. Fa innahu, o wi Umar, man ayqana bil mawti. O wi Seydina Umar, kala jenanaaɗo maayde ne woodi, khaafa, joomum hula, al fawta, faatoreede golle moƴƴe. Wa man ayqana bil hisaabi, kala jenanaaɗo hasboore ne woodi, khaafa, hula, al azaba, lepte. Wa huwa, Seydina Umar kay, waaqifun, ene deeƴi tan, ene dari, yasma'u, ene hetto, kalaamaha, haala makko. Fa qila lahu, Umar wiyana, ya amiral mu'minina, e hey ma laamiiɗo juulɓe, a taqifu, aɗa daranoo li haadihil ajuuzi, nde ɗo rewre nayeere, haadal mawqif, nde ɗo darnde fof? Ay, a njaata. Fa qaala, Seydina Umar wi, wallahi, barke Allah, law habasatni, so oɗo debbo darni kam, min awwali nahaari, arwande ñalawma, ila aakhiri, haa sakkete ñalawma, la ziltu, mi seerata ɗo darimi ɗo, illa li salaati, so wona juulde, al maktubati, farlaande. So oɗo debbo darni kam subaka haa naange muti, mi daroto mi ɗon tan ko waktu yoni, mi juuloya, mi arta, mi darto ɗo darino. Seydina Umar windani. A nani de, atadruna man hadhihi al ajuza? Ama man hadhihi al ajuz? Oɗon nganndi oɗo debbo nayeejo ne? Mataw ɓe mbi ɓe ngannda. O wiya Khawlat, oɗo woni Khawla bintu Sa'labata. Oɗo ko ni wiyete. Sami Allahu qawlaha. Allah nani haala oɗo debbo. Min fawqi, dow, sab'i samawatin, asamanuji jeeɗiɗi. A yasma'u rabbul alamin. Jeyɗo tagoore nanan haala, a yasma'u, mate nanan. Rabbul alamin, jeyɗo tagoore, qawlaha, konngol debbo o. Wala yasma'uhu, wasa nande haala makko Umar, Umar. Ala Umar kam mayan tan heɗum. Haala ka nani. Waɗi ha. Eyi, waɗi ha. A nani de, a jooni noon ñaawoore nde ari. Alladina, ɓeen, yadhaharuna, ɓenen nanndondira, yummun en e rewɓe munen, minkum, jeyaaɓe e mon, min nisaa'ihim, immaade e rewɓe maɓɓe, ɓe nanndidina yum maɓɓe e rewɓe maɓɓe. Allah wi ma hunna, wonaani rewɓe ɓe, ummahatihim, ne ngona yummiraaɓe maɓɓe. Hay so ɓe nanndidini, waawa wonde yumɓanɓe en. In ummahatuhum, wonaani yummiraaɓe maɓɓe, illa llaa'i, so wonaa ɓeen rewɓe, waladnahum, jibinɓe ɓe ɓe. Haala ka e nani. Wa innahum, kamɓe, e nanndidinde debbo e yummun, la yaquluna, eɓe kaala, munkaran, ko boni, minal qawli, e haala, wa zuuran, ko e fenaande. Wa inna Allaha, Allah, la afuwun, ko jaafo, kinnoto, a nani de, ko momto bakkatuuji, gafurun, jaafotooɗo. Walladina, ɓeen, yadhaharuna, ɓene nanndina yummun en, min nisaa'ihim, immaade e rewɓe maɓɓe, summa, refti, ya'uduna, ɓe ndutto, lima qaalu, ko ɓe kaali ko, fa tahriru, ko rimɗinde, raqabatin, daande, ƴeewa maccuɗo rimɗina, min qabli, ko adii, an yatamassa, nde ɓe memondirta, bil wat'i, e jettondiral. Zalikum, ɗum mon, a nani de, rimɗinde nde, tu'azuna, oɗon mbaajore, bihi, e mum. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, ko ngolloton, khabirun, omo humpiti. Allah wi, faman lam yajid, o mo dañaani ko rimɗini, fa siyamu, ko hoorde, shahrayni, lebbi ɗiɗi, mutatabi'ayni, deggondirɗi ɗiɗi, min qabli, ko adii, an yatamassa, nde ɓe memondirta to bannge ngondiigu. Faman lam yastati, Allah wi, o mo hattanaani hoorde, fa it'amu, ko ñamminde, 60 miskinan, 60 miskino. Zalika, hoyfineede ɗum ɗo, li tu'minu billahi, haa ngoonɗinon Allah, Wa rasuli, e nelaaɗo Allah. Tilkal ahkamul madhkuratu. Ɗee ɗoo ñaawooje jangtaaɗe e dennandinɗo yummum e debbo mum. Hududullahi walil kafirina. Ene woodani yedduɓe. Biha, e keeri ɗi. Adabun, lepte, alimun, musɗe. Mu'lamun, musnaaɗe. Inna alladina, ɓeen, yuhadduna Allah, ɓene lundo Allah, wa rasulahu, lundo yamiroore nelaaɗo Allah, kubitu, ɓe koynaama, kama kubita, hono no hoynirano, alladina, ɓeen, min qablihim, adinooɓe ɓe, fi mukhalafatihim, e lundaade ɓeen, rusulihim, nelaaɓe mumen. Allah wi, wa qad anzalna, min, wallahi, min jippini, ayatin, aayeeje, bayyinatin, peeñɗe, tindinooje, ala sidqi rasuli, e goonɗude nelaaɗo Allah. Walil kafirina, ene woodani yedduɓe aayeeje ɓe, adabun, lepte, muhinun, koynooje. Yawma yab'asuhumullahu, ñande Allah immitini ɓe, jami'an, kamɓe fof, fa yunabbi'uhum, Allah feññinana ɓe, bima amilu, ko ɓe ngolli. Ahsahu Llahu, Allah ne reeni ɗum, wa nasuhu, kamɓe ɓe ngoppi ɗum. Wallahu, Allah, shahidun, ko ceediiɗo, ala kulli shay'in, kala huunde. Alam tara, mata annda, anna Allaha, Allah, ya'lamu, Allah ne anndi, ma fi samawati, ko woni e asamaanuuji, wa ma fil ardi, e ko woni e leyɗeele. Ma yakunu, laatotaako, min najwa, e gunndondiral, salasatun, yimɓe tato, illa so wona, huwa, kanko, rabi'uhum, kanko Allah, rabi'uhum, woni nayaɓo maɓɓe. So tato ne ngunndondira, kanko watta ɓe nayo. Wala khamsatin, wona njoyo, illa so wona, huwa, kanko Allah, sadisuhum, woni jeegoɓo maɓɓe. Wala adana, wona ko ɓuri famɗude tato e nayo. Wala, a nani de, wala min dhalika, e tato e nayo. Wala akthara, wona ko ɓuri heewde njoyo e njeegomo, illa so wona huwa, kanko Allah, ma'ahum, on wonde e maɓɓe. Aynama kanu, kala ɗo ɓe laati. Thumma yunabbi'uhum, Allah feññinana ɓe, bima amilu, ko ɓe ngolli, yawmal qiyamati, ñande darnga. Inna Allaha, Allah, alimun, ko ganndo, bi kulli shay'in, kala huunde. Alam tara, mata ndaarani, ila alladhina, fewde ɓeen, nuhu, haɗanooɓe, anin najwa, ga gunndondiral, summa, refti, ya'uduna, ɓe ndutto, lima nuhu, ko ɓe kaɗa, anhu, ga muɗum, wa yatanajawna, eɓe ngunndondira, bil ismi, e bakkat, wal udwani, e ngañamtumaagu, wa walla mbiya tooñannge, wa ma'asiyati, e wofde ar rasuli, nelaaɗo. Wa idha ja'uka, Allah wi so ɓe ngare ma, hayyawka, ɓe calmin ma an annabi, bima, ngol calmingol, lam yuhayyika Allahu, Allah salminani ma, bihi, e ɗum ɗon. So ɓe ngare nelaaɗo Allah, ɓe mbiyata mo assalamu aleyka. Ɓe njiɓa ɗum haa cikka ko assalamu aleyka, kono ko assamu aleyka. Ɗum firtata ko maayde wone ma. Wa yaquluna, eɓe mbiya, fi anfusihim, ko e maɓɓe, lawla yu'adhibuna Allahu, ko haɗi Allah leepta en, bima naqulu, ko kaaleten. Hasbuhum, heƴiiɓe, jahannamu, jahannama, yaslawnaha, ɓe naata e jahannama o. Fa bi'sa, boni, almasiru, mo jaanje mum woni jahannama. Ya ayyuha alladhina amanu, hey mon gonɗinɓe Allah, idha tanajaytum, son paye gundondirde, fala tatanajaw, Allah wi wata gundondire, bil ismi, e bakkat, wal udwani, e toñange, wa ma'siyati rasuli, e wofde yamiroore nelaaɗo Allah. Wa tanajaw, gundondire, bil birri, e moƴƴere, wat taqwa, e kulol Allah. Wattaqullaha, kule Allah, alladhi, on Allah, tuhsharuna, mo gimmitinte ɗon, ilayhi, fewde e mum. Allah wi, innama najwa, ay gundondiral, mina shaytani, immori ko e shayɗani, bi ghururi, e komte makko, yusina, o sunnina, alladhina, ɓen, amanu, gonɗinɓe, wa laysa, laataaki, huwa, kanko shayɗani o, walla gundondirooɓe ɓe, bi darrihim, e lorlude ɓe, shay'an, hay huunde. Ɓe mbaawa lorlude nelaaɗo e juulɓe hay huunde, Illa so wonaa bi idnillahi, e yamiroore Allah. Falyatawakkal, yo hoolo, almu'minuuna, gomɗinɓe Allah, alallahi, Allah. Ya ayyuha alladina amanu, hey mon gomɗinɓe Allah, ida qila lakum, so mbiyanaama, tafassahu, njaaje, fil majlisi, e batirde annabi, walla alaa ɗo wirdete, so wiyaama yo njaaje, fafsahu, njaaje, yafsahillahu lakum, Allah yaajnana on fil jannati, to nder aljanna. Ɗum ɗo ko batu annabi, walla alaa ɗo wirdete. A nanii de, hay ɗo juulete, ko ni haani waade. Wa ida qila, so mbiyaama, unshuzu, nduñoɗe, ngimmoɗe faade e juulde, walla golle moƴƴe, fanshuzu, nduñoɗe, ngimmoɗe. Yarfa ilmta alladina, ɓeen, amanu, gomɗinɓe, minkum, e mon, wa yarfa, omo ɓamta, alladina, ɓeen, utul ilma, hokkanooɓe ganndal, o ɓamta ɓe darajatin, darajooji to nder aljanna. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, ko ngolloton, khabirun, omo humpiti. Ya ayyuha alladina amanu, hey mon gomɗinɓe Allah, ida najaytum, so njiɗi gundondirde, ar-rasula, nelaaɗo Allah, faqaddimu, ngardine, bayna yaday, yeeso, najwakum, gundondirgol mon e makko, sadaqatan, sadaka. Zalika, ardinde sadaka nde, khayrun lakum, ɓuri moƴƴande on, wa atharu, ɓuri laɓɓinde bakkatuuji mon. Fa in lam tajidu, so on dañaani ko cakkiɗon hade mon gundondirde e makko, fa inna Allaha, Allah, ghafurun, ko jaafotooɗo, rahimun, jurmotooɗo. A nanii de, ashfaqtum, mate on kulan, an tuqaddimu, nde ngardinton, bayna yaday, yeeso, najwakum, gundondirgol mon e nelaaɗo Allah, sadaqatin, sadakkeeje wonande waasɓe. Fa in lam taf'alu, so mbaɗaani sadakkeeji ɗi, wa taaba Allahu, Allah jaɓi tuubuya, alaykum, e mon. Fa aqimu salata, ñimne juulde, wa atu zakata, totte asakal, wa atiu Allaha, ɗoftoɗe Allah, wa rasulahu, e nelaaɗo Allah. Wallahu, Allah, khabirun, ko kumpitiiɗo, bima ta'maluna, ko ngolloton. Alam tara, mata ndaaraani, ila alladhina, fewde ɓen, tawallaw, heettuɓe, ɗum woni qawman, yimɓe. A nani de, naafigeeɓe, tawallaw, heettuɓe, qawman, yimɓe yahuudiyankooɓe. Ghadiba Allahu, Allah leepti, alayhim, e maɓɓe. Ma hum, wonaa naafigeeɓe ɓe, minkum, eɓe njeyaa e mon onon juulɓe ɓe, wala minhum, wonaa onon ne, eɓe nani de oɗon njeyaa e maɓɓe. Wa yahlifuuna, eɓe ngoonda, alal kadibi, e fenaande, wa hum, kamɓe, ya'lamuuna, eɓe nganndi ko ɓe fenɓe. Allah wi, a'adda Allahu lahum, Allah heblanii ɓe, adaban, leepte, shadidan, cattuɗe. Innahum, kamɓe, sa'a, boni, ma kanu, ko ɓe laatino, ya'maluuna, eɓe ngolla, minal mazu, ɓe njogitiima, aymanahum, goondooje maɓɓe, junnatan, ko heeɗo, fa saddu biha, ɓe palori heeɗo ngo juulɓe, an sabilillahi, ngal diine Allah. Falahum, ene woodani ɓe, azabun, leepte, muhinun, koynooje. Allah wi, lan tughniya, jagoraani nafde, anhum, ga maɓɓe, amwaluhum, jawɗeele maɓɓe, wala awladuhum, wonaa ɓiɓɓe maɓɓe ɓe, min Allahi, ga leepte Allah, shay'an, hay huunde. Ulaika, ɓeen, ashabun naari, woni yimɓe jeynge, hum, kamɓe, khaliduna, ko ɓe saasooɓe, fiha, e jeynge nge. Siftor yawma yab'asuhumullahu, ñande Allah immitini ɓe, jami'an, kamɓe fof. Fa yahlifuna lahu, a nani de, ɓe ngoondana Allah wonde ko ɓe juulɓe. Kama yahlifuna, hono no ɓe ngoondiranno, lakum, wonande on. Wa yahsibuna, ɓe cikka, annahum, kamɓe, ala shay'in, eɓe e dow huunde ko ne nafa bannge woondoore maɓɓe. Alaa ko goonga. Innahum, kamɓe, humul kadibuna, woni fenɓe. Istahwada shaytanu, shayɗaani hetti, alayhim, e maɓɓe, bi ta'atihim, sabu ɗoftaade ɓe, lahu, wonande shayɗaani. Fa ansahum, ɗum yejjitini ɓe, accini ɓe, zikrallahi, jangtaade Allah. Ulaika, ɓeen, hizbu shayɗaani, ngoni rewɓe shayɗaani, ngoni pelle shayɗaani. Alaa ko goonga. Inna hizba shayɗaani, pelle shayɗaani, humul khasiruna, ɓeen ngoni perduɓe. Inna alladhina, ɓeen, yuhadduna Allah, Ɓe ne lundo Allah wa rasulahu, lundo Nelaaɗo Allah. Ulaika ɓeen, hil adallina, ɓe jeyaa ko e foolaaɓe. Kataballahu, Allah ñaawi to lawhil mahfuuzi, o wi, la aghlibanna, ma fool, ana min Allah wa rusuli e nelaaɓam. Inna Allah, Allah qawiyyun ko cembinɗo, azizun tedduɗo. La tajidu qawman, a tawata yimɓe yu'minuna billahi, ɓe ne gonɗini Allah, wal yawmil akhiri, e ñalawma darnga. Yuwadduna, eɓe njinno, man o mo ngannduɗaa hadda Allaha, a nani de lunndiiɗo Allah wa rasulahu e nelaaɗo mum. Walaw kanu, hay so Allah laatiima lunndiiɓe ɓe, aba'ahum ko waabiraaɓe maɓɓe, aw abna'ahum, walla ko ɓiɓɓe maɓɓe worɓe, aw ikhwanahum, walla ko musiɓɓe maɓɓe, aw ashiratahum, walla ko banndiraaɓe maɓɓe. Ulaika alladhina, ɓen ɓe ngannduɗaa celondirta e keefeero, katabal, Allah ñaawi, Allah ñimni, tabitini al imana, limanaagal, fi qulubihim, ɓerɗe maɓɓe. Wa ayyadahum, o sembiniri ɓe, bi ruhin, e annooro, minhu, gimmoriiɗo to makko kanko Allah. Wa yudkhiluhum, Allah nanna ɓe, jannatin, aljannaaji, tajril anharu, caangi ene ngila, min tahtiha, les aljannaaji, khalidina, ko ɓe hoddiranaaɓe saasde, fiha, e majji. Radiyallahu, Allah welaama, anhum, ga maɓɓe. Ko ɓe ɗofti Allah ko, Allah welaama ɗum. Wa radu, kamɓe ne mbelaama, anhu, ga Allah ko yoɓi ɓe ko. Ulaika, ɓeen, hizbullahi, woni pelle dewɗe e yamiroore Allah. Alaa ko goonga. Inna hizballahi, pelle Allah, humul muflihuna, ɓen ngoni malaaɓe. Sadaqallahul azim.